Assalamu aleykum, Dadia Ba, yo jam e kisala Geno wone men, wona e dendagal julɓe. Allah yurmo yaafo Abdoulaye Ali Diallo, yaaforo hen mayɓe julɓe kala. En duttima e yewtere men tataɓere witende Jamreɓe men, nde Amadou Oumar Dia. Hande noon kadi ma en jaa e fannu gorko goto ene wiyeteno Guelel Yero Arɗo Ngal. Ko Jengello wonno ko Jolof. Hakkunde makko e gorko Jengello, jambar lollunoɗo e yontu mum, ene wiye Gumalo Arɗo Samba Diom Dialalo, daɓɓiri jekkantedi kosam. O gorko biteɗo Guelel Yero Arɗo Ngal, o tawri bamakko ma won 300 nagge. Hamo yaara e duuɓi 18, bamakko yalti aduna. O eggi wuro, o hoɗe ladde, kanko tan e jawdi makko. O acci bandiraɓe makko rewɓe e jinnaɗo makko. O hoɗat tan koye ladde. O wonani e nduɗo wendu ha wendu ndaaro uddude. O egga kadi. O abbo to beeli mawɗi ngoni. O woni e ladde he duuɓi 7. Nayi makko ngartata wuro. Nayi makko cuusa yimɓe. Hitaande nde o timminta duuɓi 8, kanko gorko biyeteeɗo Gelel Yera Arɗo Ndal, o rutti wuro maɓɓe, tawi nayi ɗi ndaari ɓurtaade mo doole. O naamndi bani ko debbo ene wiyee Fatimata, ene jibini ɓiɗɗo, ene inniri mo, ene wiyee Gelel Toksel. O ñaagi bandiraaɗo debbo o yo hokku mo ɓinngel ngel, o neha ɗum, ɓe ngonda. Bandiraaɗo debbo o wi, "Wallahi Gelel mawnam, naw ɓinngel ngel ngonda e maggel. Mi hokkiri mo ngel Allah." On haalani joom galle mum, joom galle mum wi, "Wallahi yo naw tokar makko." O nawi tokar makko, amo wondi e mum e ladde, ko cukalel, ene yaara e duuɓi 12. Kanko Gelel Yera Arɗo Ndal ko morotooɗo sukundu, ham moro jubbi ɗi mbiyetee ko bala minaaji. E sahaaji yontaaji ɓennuɗi, worɓe fulɓe heewɓe ene morotno bala minaaji. Ma en njetto holno jubbi ɗi mororte. Sabu jubbi ɗi, kanƴi pop, a nanngan jubbol tan gila tiinde haa hoƴƴundu. So tawi sukundu ma ene juuti, jubbol ngol welta haa mema balabe ma. Kanƴi fof ko noon ɗi njaarata haa ɗi njetto caggal. Ko ɗiin fulɓe mbiyatno bala minaaji, won heen ene ƴettanno ñawndalle, ko wayno talki, walla ñawndolle piɓi, walla ñawndolle leɗɗe, mbaɗa e hakkunde jubbi he. Nde won noon, so a mordi ñawndogal e jubbol, jaltugol mum ene hitti, ko mortoɗo. Haɓe ngonno e weendu, weendu ene wayno uddi ni. Haɓe mbammi nayi maɓɓe ngam abbaade ndiyam, hamo wondi e baadiragel ngel. Baadiragel ngel ene rewe nayi, nayi ɗi tacci e laawol. Ɗo nayi ɗi tacci laawol ɗo tan, nayi ɗi peɗɗiti laawol ngol, ngayni laawol ngol tan, kanko Gelel Yera Arɗo Ndal o jooɗi e les eeri. Hamo jaarta sukundu. Ɗum wiyoɓe ɗum yeesaade, hamo yeeso. Ɗo yeesotoɗo, debbo gumaaro arɗo Samba Jam Jaalal, ene wiyee Billal. Ene wonde korɗo mum, ene wiyee Sira Maham. Haɓe mbaɗɗi ngaari coweeri, debbo gumaal Samba Jam Jaalal ene mooriyo, haɓe kuufi sumalle nebam. Haɓe ngara, nayi ɗi ene tacca e laawol, haɓe pote nayi he. Debbo gumaal arɗo Samba Jam Jaalal ndaari nayi ɗi, gite makko njaaɓi e nayi he, haa gite makko mbeddi gonɗi. Sira Maham wii mo, "Billal, ko ɗum woni?" O wi ko Allah hollimi ɗiɗo nayi, ko jibinami ko mi meeɗani yiide nayi ene jooɗiri ni. Mi jibinama e nayi, hami jibini e nayi, ha ɓiɓɓam jibini e nayi. Mi meeɗani yiide nagge ene fayra ni. Koori ko ɗiɗo nayi payi. Sira Makam wi ɗi, soko tawi no ɗi mbayni, soko tawi woodi fayrude ndani nayi ko gorko pullo gonɗo e ladde biyeteɗo Gele Gérard ndal ɗo foti wonde. Coweeri maɓɓe ndi ene rewe laawol he tan, haa ɓe coyni Gelel Gérard ndal ene jooɗi e les eeri, ene yeeso. Ɓe dartini ngaari maɓɓe ndi, ɓe paye Gelel Gérard ndal, ɓe calmini. Gelel salmitiiɓe. Kanko Billal o wi, "Gelel Gérard ndal, worto pullo an, hol mbiyatɗa?" O wi, "Mboɗo wiye Gelel Gérard ndal." O yirli hoore, o wi, "Aɗa wawi wonde Gelel." Nanan laaji ɗi nanannomi e maayi ɗi, no njuurimi ɗiɗo nayi ni, sa wi ko an woni Gelel, aɗa wawi wonde Gelel. Mbaadi ma ndi no wayi yodde ni, sukundu ma ndu no wayi juutde ni, nayi ma ɗi no mbayi fayde ni, an aɗa wawi wonde Gelel. O wi Sira Makam yo addan mo sumalle nebam o. Sira Makam addi sumalle nebam o, o sakki juuɗe makko ɗiɗi e fof. O wi Sira Makam yo yuppu nebam ɗam e juuɗe he. On yuppi nebam ɗam e juuɗe he. O fawe hoore Gelel nebam on e jartude. Hamo hamƴa, hamo jarta suundu. O Gelel Gérard ndal, an so gorko pullo mbaɗo no mbaɗa ni, so debbo pullo mbaɗo no mbami ni yiima, ene foti teddindema, sabu an ka gorko pewnuɗo nayi, pewnuɗo gaynaka. So debbo pullo yi gorko pullo ene fewni gaynaka, kala ko jogui e foti teddinirde ɗum, mi teddinirima ɗam ɗo nebam waylude e sukundu ma. Ɗon kanko Billal o ƴetti feccere e nebam ɗam, o wayli e sukundu Gelel Gérard ndal, ha nebam ɗam watti toɓɓitade sukundu he, ene saama e coñcu makko. Gelel Gérard ndal wi, "Debbo pullo, teddungal ma yettima, teddungal ma yoɗi. Holno mbiyatɗa?" O wi, "Mboɗo wiye Billal." O wi, "Ɓaari ko ɗo gonɗa e ladde, mi wawa tajje lawol mon ɓaade gonɗon koye moriyaade. Kono ay ndiye ngaari joyiri, o wi mi hokkima. Sa hooti mbaɗa hirande." Billal wi, "Sa hokki kam ngaari e nde ɗo ladde, mi ala coggowo, gaynako ala ɗo, maccuɗo fulɓe ala ɗo, saka sogganami, hol nawrami?" O wi, "Ala, ardo tan, sa ardima, ma ndi rewe ma." O noddi ngaari ndi, kanko Gelel Gérard ndal, o noon hamo haalda e jawdi. Ngaari ndi ari. Woodi ko jangi, o tutti e hoore ngaari he, o ƴetti tekkere debbo pullo, o naani kine ngaari he hankadi, ngaari ndi ƴetta tan ko hendu makko. Ɓe ngardi, ɓe mbaɗi coyiri maɓɓe, ngaari Gelel Gérard ndal rewe maɓɓe. So naange fii ɗum wonata koye leede. Ɓe njehi, ɓe moori haa Allah sara, ɓe kibbiti haa ɓe ngarta. Nden ɓe kibbitima haa ɓe ngarta, ɓe ngari haa ɓe paandi wuro maɓɓe. Wonnooɓe ɓulle ne ƴooga fof de mbi'i jam. Won waɗiɓe ngaari coweeri nento ngar, ɓe mbi'i, "Ndi kay ko coweeri Galle Gumal Arɗo Sam Jam Jalal, ɗum kay mataw ko Billal yano moriyaade hannde." Iɓe mbi ngaari de nen heedi caggal maɓɓe. Ɗi ɗum nden hawni koy, ɓe haɓe ne mbaɗɗi ngaari kono ngaari nen heedi caggal maɓɓe. Haɓe ɓadi, waɗɓe fulɓe mbe mbi, "I, ndi ngaari koy payndi koy." Ɓe mbi, "I, yataw o de, o hawrani Gele Jelar ndal." Sabu ngaari fayirdi ni, hakkunde Ferlo Mbaal e Jolof e Raneeru, ngaari wawa fayrude ni, nduɗo fay fayru sona nayi Gele Jelar ndal. O yetti, o naati galle o, ɓe kumoyi ngaari maɓɓe coweeri, leese mbertawo jooɗi, Sara gumaraɗo sam jam jalal daɓɓiɗi ñakkanteni kosam. Wal ɗanade. Gumalaɗo sam jam jalal wi Billal on, on jaaƴima? O wi, "Ah, min garte e jam." O wi, "An kam ndi ngaari rewde e ma ko woni?" O wi, "Ndi ngaari de ko wordu pullo goto tawmi e nder ladde to, en jogui nayyi. Ko on hokkimi ndi ngaari. En wiye gelel yeraɗo ndal." O wi, "Mate an kam gelel ko sehil ma?" O wi, "Wonano hanki de, kono hande kam woni. Ɓaade hokki kam ngaari." Tan gumalaɗo sam jam jalal fooɗi fetel mum ñaati bannande fawe jubude suudu. Suudu ndu woni roytude sakraɓe ɓe ndirani suudu ndu gone ñippude. O wi, "Mi fuɗa laasi mi daro e jengel. So gelel yaraɗo ndal ɗo wonno koye ladde, so min jindiri, mi wara mo heftane makko walla o arta e wuro." Tan bambaɗo makko luuki. Wi gorel olel, daddotoɗo ƴiƴam heewa, datto nayi dañe. Wallahi sa haali hunde a waɗat. Jalte coyne gumal arɗam sam jam jalal, daɓɓin jakkantini kosam wal ɗanade. Bambaɗo wimo, gumal arɗo sam jam jalal ko a nayi wendi bey. Cenuɗa sippoɓe jaaɓi aynaɓe jeddi mbi ka malaɗo woni tan kono a wona jambar. O wi gumal arɗo sam jam jalal ko a nayi gesel jaldi. Cenuɗa sippoɓe jaaɓi aynaɓe jeddi mbi ka malaɗo woni kono a wona jambar. O wi gumal arɗo sam jam jalal ko a nayi wendu makam naaj. Cenuɗa sippoɓe jaaɓi aynaɓe jeddi mbi ka malaɗo woni tan kono a wona jambar. O wi gumal arɗo sam jam jalal ko a nayi gese jaɓɓuɗe naaɓe. Cenuɗa sippoɓe jaaɓi aynaɓe jeddi mbi ka malaɗo woni tan kono a wona jambar. Coyri Ginti Jim, Bani Ginti Jim, Demba Ginti Jim, Samba Ginti Jim, Coyri laami Moƴere, Demba laami Kunta, Bana jewni Kontor. Koni ngare jalte coyne gorel olel ngel kartaji daɓɓi e newe nilaɗi condi. Ɓe jotti kolli ɗi ene koɗa. Gumal arɗo sam jam jalal waɗi jeygal. O wi hande ko alkamis, so alkamis arti, jengel fop yo ngar. Wona yoɓe ngar ɓe mballoyamo haɓede, yoɓe ngar ɓe mballoyamo yiilade guele yaraɗe ndal. Alkamis arti, jengel fop pewti ngari. Goto fof ne waɗi tuuba ooli, ene waɗi wuttu ooli, ene waɗi kaala, ene waɗi laaraji, ene wakki baaji. Ɓe jiili guele yaraɗe ndal balɗe tati. Ɓe nokki yiɗi ɗum. Bambaɗo makko Abdoul Bambaɗo wi, wimo gumal, wimo nam. O wi baboyam meeɗi wiidemi, guere yaraɗe ndal wawi wiiru ɗum tan ko gueɗe tati. Wañoɓe mawɓe, natoɓe e laddeli cukkuɗi, so ɗum ala beeli mawɗi gabbuɗen hen. So ɗum ala, honoɓe nayyi, sen pette mumen laaknen. So wona ɗum, hay goto wawa yittude guele yaraɗe ndal, koye ladde tan woni. Haɓe njaha, haɓe njiilo, haɓe ngari e wuro Baño mawɗo nen hen. Ɓe laati Baño o mbele wayri yiide guele yaraɗe ndal e ladde he. O wi wona suka ɓalejo jooɗo, sukundu juundu ha lapiti caggal. Nayi payɗi ɗi hono mumen ngala. Ko min certi e weendu Maniru hande waɗi balɗe jeenayi. Ɓe njehi. Haɓe laata. Haɓe potti e hono e no ɓe nayi dañaani. Ɓe laati ɗum mbele kañumen ne njiyaani wortu pullo woturu nene ladde hen wiye guele yaraɗe ndal. Tan hen wortu datti wi wona mo nayi mum keɓata ko. O kay hande ko min certi waɗi balɗe tati. Sabu min jiinomo ko ñande talata. Oɗon gandi weendu Maniru ene waɗi sutunaare gelooɗe. Bangge funnaange, bangge hirnaange nde ene waɗi sutunaare ɗooje. Gawde ne pirli ɗum. So on ngari e weyndu he, hay so on njiyaani ma on njii batte makko. Kono Gumalaɗo Samba Jam Jalalu ɓenni. Ɓe ngari haa ɓe cawndi weyndu, ɓe njii sawawo nayi heso. Ɓe ndewe sawawo he. Nde gelel yarandal ko mortonooɗo jubbi hakkunde hoore ɗi jonti jubbi ɗi piri. O wi baƴagel makko ngel kawoy. Baƴagel ngel wi naam kaw. O wi eɗen njaha hannde mboɗo mori on joŋe. Jubbi ɗi mbiyete ko joŋe. O wi ɗum ne ko woni, o wi mboɗo jogii jubbi ɗi mortomi hakkunde hoore jubbi ɗi piri. Mboɗo yaha mboɗo mori en njahata haa ɓaɗɗen wuro ngo, sen ɓaɗin wuro ngo. Cura nayi ɗi, min mi yaha mori o, so mi arti mi tawtuma ɗon, mbammen nayi ɗi njehen. O wi mo, "Eey, mi nani kawoy." Ɓe ngari haa ɓe ɓadi wuro to mortoɗo. O wi kawoy, o wi naam, o wi nda fetel o, min mi nawa mbangu o. Mboɗo mi yaha mboɗo mori o. Sur nayi ɗi, njoɗɗa. So yi haa ɓooyi, so a yi yimɓe holɓe ngari, mo njiiɗa fof ne waɗi tuubu ooli, ene waɗi wutel ooli, ene waɗa laaraaji, ene dadi. So ɓe mbiya ɓe nawa nayi ɗi, ngacca ɓe nawa nayi ɗi, ngara kaalnayi. O wi kaw ɗum, ɗum ko woni? O wi ɗum wiyetee ko ruggo. O wi ruggo ko woni? O wi ruggo so ari, waran joom nayi, nawa nayi. O wi kaw, o wi holno neɗɗo ardata tan tawa neɗɗo ene jogii nayi, wara ɗum nawa nayi mum? O wi aha, ko mbaawka. So ɓe mbiya ɓe nawa nayi ɗi tan, woppu ngara kaalna. O wi kaw, o wi mati min mi wona gorko. O wi ka gorko e kono a suwa wattu haɓeede. O wi alaa kaw. So ɓii pullo heɓi duuɓi 12 kay yoni botaari ngaari dutal, so haɓaaka tan koye mum woni. O wi waɗ ko mbimami ko tan. So ɓe ngari mbiya ɓe nawa nayi ɗi tan ɗaccu ngara. O wi ya kaw, o wi mi nani. Gumalaɗo Samba Jam Jalal en ndewe sawaw ene ngara gelel yeraade ngal yehi mooriyaade joŋe. Gelel yeraade ngal yehi jooɗiima fuɗɗiima. Haa ɓenni hakkunde, Gumalaɗo Samba Jam Jalal en ndewe sawaw ɗi tan. Sawaw nayi ɗi tan haa paandi. Njii ma won hedde 600 ene waɗi jiŋaali, jiŋaali, jiŋaali. Haa ƴelka. Gumalaɗo Samba Jam Jalal wi ruggiyankooɓe ɓe ndewe ga. Oton lawde nayi ɗi. Ɓe ngari haa ɓe ɓadi cuulel ngel, ɓe calmini. O salmitii ɓe. Ɓe mbii mo, "Mo jeyi ɗi nayi?" O wi, "Ɗi nayi de ko nayi gelel yeraade ndal." Ɓe mbii mo, "Holto woni?" O wi, "Kawoyam mooriyima." O wi, "Ya," e gooto heɓiti wi, "Ya mbiya kaw ma, so gorko yo ar ruggo arni nayi makko." O wi, "Mati min mi wona gorko?" Ɓe mbi, "Alaa, an kay ka gorko, kono a suwa waaw haɓeede kam." O wi, "Min de mi wona gorko taweteeɗo e ladde, mboɗo doga, mboɗo haalnoya fulɓe wonɓe wuro." Gumalaɗo Samba Jam Jalal wi, "Kombe nayi njehen, woto njaaboɗen ngel cukalel ko haalata ko." Ɓe teesi piyanɗe, nayi ɗi mbaɗi yiriinde. Ɓe kombi nayi ɗi. O rewa e maɓɓe, hamo woya. O rewa e maɓɓe, hamo woya. Haa nayi ɗi ɗeɓi dadde mo. O turi leydi tan o luuki, o waɗi orr. Nayi ɗi njirli paate makko. O wi, "Cumi koye cumi laaral tawaaka. Allah anndi ɗo kawoyam woni. Kawoyam wiyetee gelel yeraade ndal, bañaan donna bañaan, lekki ɓuuɓu jooñe, sendu wuɗe rewa." O fooɗi fetel, o ñaarti bannande, o fawe gooto. Ajji. Jengal ɓuri nayi ɗi doole. Ɓe kombi nayi ɗi. O rewe nayi hamo doga. So nayi ɗi ɗeɓi dadde mo tan, wonno nayi ɗi ko gaynaaji. So uurniima nayi ɗi, nayi ɗi ngarat. O waɗa, o turo e leydi tan, o luuko doole, o waɗa orr. Nayi ɗi ngarta e makko. O fooɗa fetel, o fawa e maɓɓe, o liɓa gorko. Heen gooto heɓiti wi, Gumalaɗo Samba Jam Jalal, ngare mbare ngel cukalel. Gumal wi, "Alaa. Ɗum ko musiba. Cukalel ngel duhaay, wartaake e ruggo, ene bonna ruggo ngo. Woto mbare cukalel ngel, ngacce tan, so ɓooyi tan ma ngel hoore ngel tampa." Ɓe mbi, "Alaa, ngel duhaay, kono ene yawra duhiiɓe. Yo ngel ware, Gumal Asam Jam Jala wi alaa woto mbare ngel. Ɓe ndiwi nayi. Ɓe ndiwi nayi. Haa nayi ɗi ɗeɓi dadde ngel tan, o wi nayi ɗo. Nayi ɗi ndutti. O ñaasi bannande o fawe heen gooto. Nde ko on ne wonduno e miñum, taw gite mum laawaama lamɗam. To Gumalaɗo Sam Jam Jalal wiyata alaa ɗo tan, taw on dariima, jikki kaltal mbaangu, feɗeendu mum hoote yerga. O wi cukalel ngel mbaangu fit, mbaangu ndo wi to enndu makko ɗo karaj. Mbaangu ngu hargi ngel, talli ngel kañum e comci maggel fof, mbaangu naati e leydi. Tan cukalel ngel luuki luukaango manngo, ngel ngati feɗeendu, tan ngel maayiri noon. Gumalaɗo Sam Jam Jalal wi mi haalino on cukalel ngel duhaay wartaake e ruugu, ene bonna ruugu ngo. Ɓe mbi Gumala ngel duhaay kono ene yaawra duhiiɓe. Ngel tawɗi ɓiyen gaynu. Gumalaɗo Sam Jalal wi wadde kombe nayi njehi. Njehen. Ɓe komba nayi haa ɓe njaha tan. Nde gel yeral ngal nani conni ndi. Tan wi moro wop, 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 wop. On wi alaa daro ko gasi heddi ko jubbi ɗi o wi alaa woppu. Mi hoolaaki caggal. Ko cukalel ngaccum to nayi to. A nanaani ɗe piyanɗe? O wi mi nani kay. Tan Gumala ƴaŋi, ƴaŋi mbaangu. Ari haa to nayi ɗi ngonnoo ɗo. Tawi leɗɗe ɗe no keldaani. Anndi ɗum ɗo ko ruggu. Tan refte sawaw en doga. Refte sawaw en doga. Sahaa fof o yiya gorko en leli. O moosa jaleeɗe, hamo anndi ko baajaaji ngel waɗata ɗum. Won noon, kala gorko muynata ko kosam yummum, so a muyni kosam yumma, jogoɗaa ko jikku kaaw ma. To bannge jaamaraagal, to bannge kosam, to bannge cuusal, neɗɗo heewi artude koto bannge kaaw mumen, wonaa to bannge baamum heewi artude. Nde wonnoo muynata kosam yumma, so a muyni kosam yumma ko jikku, ko jikku kosam ma jogotoɗaa. Hamo anndi cukalel ngel alaa no foti kono wonno wayi. Hulataa. O refte sawa homo doga. Hamo doga. Hamo doga mo rewe nayi, hamo doga mo abbo nayi, hamo doga mo abbo nayi. O ari tan haw yetti tan o tawi mbaangu ene ñippe baajaaji ngel tan en taggi ɗum. O tiimi e baajaaji ngel tan o hiwti. O hippe leydi. O woyi. O filti kaala makko, o wambi baajaaji ngel ƴiiƴam men ene edda. O ñippi mbaangu ngu. O refte sawa omo doga. Hamo doga o soyni nayi ɗi. Sukaaɓe fulɓe en cogga nayi ɗi. Birom Bambaɗo e Gumalaɗo Sam Jam Jalal ene caggal keedi. Tan haa Birom Bambaɗo yeeƴi tan soyni mo. Hamo doga mo hara. Tan o wi mbille bede, mbille koyno jamali luuke, pijindo, ɗi kini kecce gallaaɗi jooɗi, ɗi mbeyɗi Allah juuɗe, ɗi keɓaani, ɗi ngartidi kuunaani e ñuuñaali. Ko woni ngannde mo laawi nayi fof so ɓooyi ma yi joomum, ko woni ngannde gelel yaraɗo ndal nan caggal mon. Kamɓe fof tan ɓe njeeƴi ɓe pote makko hamo doga. O yetti tan o taari o to bannge nde, o wi nayi ɗi ur, tan nayi ɗi fof ndari. O fayi e sukaaɓe jenngel ɓe omo salmini, ɓe calmitii mo. O wi onon hol mawɗo ruggu mon? Gumalaɗo Sam Jam Jalal wi ko min woni mawɗo ruggu ngo. O wi aan kam ko a woni mawɗo ruggu ngo, ka ruggiyanke mawɗo poɗɗo e gumal. Gila ɓamɗa ruggoyde nayi a meeɗi yiide cukalel ngel duhaaki ene ware e ruggu. O wi wallahi mi haalino ɓe. Woto mbar cukalel ngel, cukalel ngel duhaaki watta e ruggu, ma taw heen gooto ko jaawɗo, jaawɗo junngo tan. Tan heen gooto ummi wi he gumal, ngel duhaaki kono en yaawru duhiiɓe. Minen taw ngel ɗeɓi min gaynu. O wi eey, o wi aa. O wi kono on tooñii kam. On bonni nguurndam am, on bonni adunam. Mi alaa debbo, mi alaa ɓiɗɗo, ko ngel gootel wonno ngel ndaranoomi adunam. Kooni, so Joomiraaɗo falaaki hannde ƴiiƴam edat. Mi arni nayi de ko nayam. O wi Birom Bambaɗo, Bambaɗo, Bambaɗo wi mi naam. O wi ka Bambaɗo maɓɓe de. ko kamɓe njiirumaami. Koye maɓɓe ngarduɗaa, kono so a yimii ɓe, mbaasaa yejjitde ɓe, nganndaa min ko mi pullo. O wi mi arni nayi am de, kono oɗon pewnti? Ɓe mbiya, "Ahaa, min pewnti." O wi, "Bisimilla." Ɓe ñaarte makko conndi. Kamɓe 150 ɓe fof, ɓe ñaarte makko conndi. Ɓe ñaarte makko conndi, ɓe ñaarte makko conndi haa conndi maɓɓe ruusi, haa cuurki fali hakkunde maɓɓe, ɓe njiidirta. Ɓe nani hamo wiya e nder conndi he, ko min woni geli yara arɗo ndaal ɓirdugal lahal gal gaynaako Ciwel Abdul Bambaɗo to Berjal. Conndi maɓɓe hulti, kanko o lowti. O ñaarte maɓɓe fiyande, o ñaarte maɓɓe wonde, o ñaarte maɓɓe wonde woni tati, o dañi 12 neɗɗo. Ɓe lowti. Ko beete wonno, nde yahata haa naange heɓa e hoore, haa naange daro e salifana, tawi o dañi e maɓɓe 67. Ko heddi ko doggi. Tan Guma Laddo Sam Jam Jalal wi, "Geelel," o naam, o wi, "Joom wuro yo banndum jiitu." Ɓe ngarno ko ɗoftude, kono ngarano haɓeede. Ko min woni yuman yanke. Geelel wi, "Mbeɗa aɗa feewi?" O yaha, Geelel wi, "Ko mi peewɗo." O ñaarti fiyande, o fawe Geelel. Ɓe kaalaani goonga. Geelel ñaarti fiyande, fawe makko, haalaani goonga. O ñaarti wonde o fawe Geelel, ɓe kaalaani goonga. Geelel ñaarti wonde fawe makko, ɓe kaalaani goonga. O dari kanko Birom Bambaɗo, o jikki kalsal mbangu. Feɗini makko hoote yerga. O wi Geelel mbangu fit. Mbangu wi to gecci belel ɗo pat, mbangu tawti mo to wonno to. Hamo jogino silaama yarnaaka tooko. O fawi e balabe Geelel, silaama ka tawi taƴ taƴti. Geelel watti noon alaa ko gasi. Ɓe cippiri laabi tati, Gumal liɓi mo. Ɓe cippiri laabi tati, Geelel en liɓa mo. Haa watti gooto e maɓɓe fof en haak toon tute goɗɗo on. Ɓe mbaddi ko mbaddanno haa ɓe tampi, ɓe njooɗi. Geelel yaran ngal wi, "Gumal," o wi, "Naam." O wi, "Ɗi nayi wonaa mi woppiɗe e ladde. So tawi ko ngaari ndokkumi debbo ma ni, nanngu ma kiram." O wi, "Sen ceerti, mami neldu mo 10. So mboɗo sohluno debbo ma o koye ladde keɓa mum, ko kanko tan e korɗo makko. Kala ko min mbaawi waddude korɗo makko haaltoyta." O teddini kam min nene, calimi luunude jikki duttumomi teddungal. Gumal Laddo Sam Jam Jalal wi, "Hay so mi nawa nayi ɗi, ko mbinomi ko waɗi. Ngati kala ko nawanimi wuro, ma yaaru wuro ubboyde baaɗe o. Min kam mi winomi sen jiiniri, ma a maayi, ma a hooti wuro." Gumal Laddo Sam Jalal e bambaɗo mum deggodiri kooti. Geelel yaran ngal wambi baajagel mum ubboy faari wuro mumen. Ko ni Geelel yaran ngal waddi e Gumal Laddo Samba Jam Jalal. Daaja Ba, yo jam e kisal Allah wone men, wone denndaangal juulɓe. On njaaraama. So won pergitte e njiya heen, e paamon ko kaalo way noon. Yo mbaali jam.